weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to kay hayɗi to ari funda to guirayare o e worgo to gurela wari guinala to awoyna to teccan to patukona ko on takkusan juula ha e nder dulal ceerno abdoullah Quddusi to jowla saare ko taɗi ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie e dow lawol Rosso sara falder to rewo tigguinte ko kamɓe ko bisa goto transport kañuma filmi ngeloba waɗi yimɓe jeeyiɗo gañiɓe hen to leydi Sénégal gendarmerie mo Thiès ɓe teɓima fedde wuyɓe ɓe hinde braquet rouge uji tampinnoɓe falde nde to leydi Gammi ko codmami cottumami woni oɗo saaha kala hakkude Adama Baro hoorejo leydi ndi kañume mo lomti biteɗo Yaya Jammeh gonɗo caggal leydi ma en ketto hen kodda nene Abouba to leydi Mali Fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe kepti werlaji ɗiɗi civil en biftanoɗi ene mofta e nder ladde saɗa kerol hakkude leydi Mali e Burkina Faso to leydi Burkina Faso kayanaɓe falinoɓe hannoɓe convoi militaire fodde capanɗe jeegom werla militaire uji Français naɓe umminoɓe Burkina Faso ne payi Niger ɓennidde feccitde nder wuuro mabɓe ɓe jaaɓi tigui kaldigal heɓama e oɗo saaha joni convoi wurtima ha to Ouagadougou to leydi Niger laamu leydi Niger ɓe kolliri tigui wonde ɓe cifodiri e laamu leydi Turc eɓe cooda e mum équipement militaire ko wayno drone aji hélicoptère uji e autoji militaire uji belende to leydi Soudan militaire uji derguinnoɓe laamu sabbordou e gardogol Abdallah Hamdok premier ministre oppitama e oɗo saaha joni moɓe dombinoɓe goppiti ɗum fofi kan Allah kitare to leydi Afrique du Sud ko aleda hande o woni wirwirde Federica Kleka gonnoɗo hoorejo leydi ɗi tawa kadi kañum woni hoorejo leydi Sakket Afrique du Sud apartheid ardade leydi ndi bisimilla mone ketki hotodirte joni jañoɗen. Ceerno Djiby Sy ko wittiyanke safriyanke safaruji fina tawa Ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala Ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol ko wayno kista fibroma dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe wonduɓe gorko seeɗani ha e sattoraɓe dewle kala Ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe dendagal rafiji goragu no didorno Ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal joom istinjaba ha timmi Ceerno Djiby Sy to waɗanima ƴewgal cikkata mataw ko nder ɓerde ma hooɗi kalantama tan ko indema inde nene maɗa o haala ha mbiyamo yoni Ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge pewnaɗe bawɗe neldede e kala neɗɗo to woni pegge ɓeydoje arsigaji e ittoje dabaruji Ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileneɓe mumma wonde mo jogui leɗɗe pewnaɗe bawɗe neldede e kala leydi e kala continent to client makko woni Ceerno Djiby Sy ene tawe oɗo saaha joni e jillu mum e nder leydi Sénégal to wuuro men wiyetego Djoum kala jiɗɗo hebdemo to leydi Sénégal numéro makko téléphone ko 78 163 24 82 so tawi ko yimɓe hebdemo to banggue WhatsApp ha joni ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ko ɗum woni WhatsApp makko Ceerno Djiby Sy ha joni base mum ene tawe nder Nouakchott legal nettek base one gollo ne tawe toon miñi ko labɗo reedu bawɗo golle ɗe biteɗo Ceerno Alassane Sy on numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 Ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so yennama ka miskinallo safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo seyɗineji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal
ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal haaju neɗɗo wawi jogade e dendagal rafi mo mbawɗa jogade o fawnata ko mo ko ɓuuri ujunnaji 2 CFA so tawi koto banggue Mauritanie o fawnata ko mo ko ɓuuri ujunnaji 6 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo nogas e goho lewru jolala hitande ujunnaji 2 e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e habridde he ko musidɗo mon sehil mon almudel mon Ghali Abouba to karallagal to ha mbawen yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abouba kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie hono mbirɗen e gardidi kabaruji men goto e laaɗe diwoje tawateɗe e nder leydi Mauritanie ndiwno ka to boowal laaɗe ngal tum si Nouakchott yaɓanno ka to Casablanca to leydi Maroc caggal ndekadi kene wona 1 heure de temps woni waktu timmoɗo ko ɗon tigui donnoɗo laara ka woni pilote o heeɓi musalla walla mbiyana rafawgal musgal feewi ko ɗon tigui o hayliti laana kam ka waɗi demi tour o artiri ka jurti to ka ummino to tum singal Nouakchott ka jurti ɗon ko équipage goɗɗo noon kañumen ƴetti ka laana andi o ka wawi nawtude dendagal passage ɗi kala wonnoɓe hen to Casablanca ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen commune Bourata en tawi nder département mo Mal e nder wilaya mo Brakna ɓoyata ɓe keeɓa barrage kesso pula aseta hanki o fuɗɗi pawgol tufere arwanide ko fate magol oɗon barrage ko délégué général noon à la solidarité nationale et de la lutte contre l'exécution woni Tazour biteɗo Mahmoud biteɗo Mohamed Mahmoudou Bouassiria e wondude e waali Brakna hono Brahima hono Mahriba Rabou wula Bounema wula Abidine kañumen tawtoroya jiitigui fawtoroyde tufere arwanine ko fate mahgola on barrage ko yimɓe diwan o noon kañumen tigui namde noon e ɓaɗante oɗon barrage beele ne mbawa dañde hen liɗɗi mbawa dañde hen kadi remru mumen hano hannirtini maire commune mo Mal noon holliri weltare mum no fewi e dow inde mum e dow inde ɓesgu kala hon kanko maire o biteɗo Issa Wula Bouhammadi o holliri hen weltare makko mawde no fewi o weltinima laamu ngu e ɗeɗo golle payɗiɗe no fewi ɗi fuɗɗi wadde e oɗo saaha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono no mbiruɗen e gardini kabaruji men aljuma ɓennuɗo o ko accident waɗi e dow lawol tere o tigguinte sara rosa woni tigui e nder falde trasa ko bis transport kañum feeri ngeloba taccannoba goudron hay goto wasani hen fittane mum kono hollirama yimɓe jeeɗiɗo gañima hen hollirama noon ko chauffeur bis o kañum ɓuuri gañade hen nde accident o waɗi noon hollirama tigui ko ɗon e ɗon gendarmerie wawi tigui notitade accident kañum ƴetti dendagal gañiɓe kala ɓe nawa to hôpital mo tigguinte ɓuurɓe tampude ɓe noon ko ɗon e ɗon kañumen foof ƴetta ɓenne nato hôpital mo hôpital uji Nouakchott ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar serno mima to leydi Mauritanie koto leydi Maroc paɗen gendarmerie halfinaɓe nden ka ekisala keeri leydi Maroc tawateɓe to poste gendarmerie mo Sidi Bibi ɓe teɓima fedde taw ko fedde wuyɓe dartornoɓe wadde trafic ene gujja bombonoji gaz woni butelaji gaz ene gadda yeyde ɗum e nder leydi Mauritanie ɓe kullirama noon ko camion goto ɓe dartini ɓe tawi camion he temedde tati bonbon woni butel gaz eɓe panuno e nder leydi Mauritanie e nder loskoji honon ɓe mbawi teɓade sagataɓe hewɓe dartornoɓe wujjude ɗina bombonuji gaz mi ene jeeytaɓe kamɓe adannoɓe nder ngoɗon adannoɓe ɗum to leydi Mauritanie e yoga e leyɗele tawateɗe e keeta ko goɗɗani kerol hakkude mum e leydi Maroc e hewɓe noon e wuyɓe nanga tigui nder ngoɗo wuuro witego Layuna kabaruji men ɗemgal Pulaar kabaruji men ɗemgal Pulaar ko to leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal ma jaa ha to Medina Gounass kettoɗen musidɗo men sehil men Ama Sambalo sam ñalle maɗa bomu jangde
mo Medina Gounass ene jokki wadde jondele muɗum e nder leede wuro Tidungo Medina Gounass kala ñande 15 lewru ɗo fode ngam etade yuruntade e safrude yoga e caɗele taw tertere e nder jangde pularo e nder wuro ngo Amadou Tidiane Kassé gardiɗo gomo jangde mo Medina Gounass e wonno sababu jonde gomu jangde ko kala balɗe 15 eɗen jooɗo sababu onon ko gueɗe ɗiɗi ha tati gueɗal gar woni o ngal ko gomu jangde ko yimɓe renduɓe anniyaji e pellital e fandare ngam jangude e jangguinde ɗemgal pular kono kadi jangguirde ɗum diine e faggudu e ɓamtare e mbaɗi kuftudinde ha ko ɗum saabi kamɓe ndendi sago ndendi yitte e foof e kala balɗe 15 eɓe ndenda ɓe jooɗo goto e galleji he ngam ɓeydade andodirde e soccodirde e wowodirde e jokkodirde en ɗam ɗum woni goo gueɗel ɗimmel ngel ko e nder jonde he jomen jewtitta yaadu golle ɗe gila e juɓɓudi jangde nde ha e wadde hebloji jangguinoɓe ɓe nde wanno neɗɗo ko anda ɓeydane kadi jangguinowo ene sohli e kala saaha waɗanede séminaire ko mbiyata renforcement de capacité woni ɓeydande jomum sembe e nder pédagogique karallagal jangguin jomum wone wadde o kono kadi yewtidde e juɓɓudi duɗe ɗe kadi ɓeydade hirjinde jangoɓe ɓe e jangguinanteɓe ɓe jangguinoɓe ɓe tengti noon ko wiyete jopti jangguinowo ko gueɗel gonguel ngel woni tataɓel ngel ko so jonde nde jooɗima jomumen mbaɗa ɓeeto caɗele teskaɗe e golle he e ɓuure jiyaɗe hen to banggue ɓuure to jokke to banggue ngakkanɗe to ƴewane peeje kadi so waɗi noon ha timmi lebbi tati walla ko nandi hen waɗe ɓeeto huftidingo ƴeewe taaɓe ɗe holko yeehi hen holko yahani hen so waɗi lebbi jeegom kadi jomumen ndenda jaaha to ceerno mbaɗoyamo jiyara calminamo kullitamo golle ɗe ɗo jarata ñaago hen duwaw nde wanno haaju makko ene e golle he no feewi saaha fof mo lamdo to golle ɗe tolni e siftinden tan eɗen gandi guila 1950 yamirore ceerno radiallahu taala anhu wonde Amadou Hampate Ba nde arno ɗo nde o wi omo jogui ko jangguete omo jogui janggoɓe ɗum noon ko diine o e ɓamtare ceerno men oɗon yo Allah junnu gurdam makko e saaha fof omo lamdo ceerno Dialaldine Ba mo ganduɗa kañum ɗowi golle ɗe holto golle ɗe tolni holto jarata kala renndo yingo yawrude yeeso inde foti darnade ɗemgal mum neni walla ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓe fulɓe andu diine ma Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi en beltanima dendagal goomu toppitiɓe jangde pular e nder wuro Madina Gounass nde Allah ɓamtataɓe ɓe dowlano dolare en ñaguiyanima ceerno o kadi nde Allah junnata balɗe makko moƴƴina battan makko kadi ɗe mbiya bandiraɓe yo gandu hay neɗɗo goto wawa ɓamtade taw wona e dow ɗemgal muɗum kabaruji men ɗemgal pular to leydi Sénégal ha joni dadiɓe halfinaɓe nden ka e kisal falde Thiès ɓe teɓima fedde wuyɓe ɓe hinde braquet rouge tawa kadi ko tawi ko waɗannoɓe gannoɓe janguji ɗiɗi tuggi ñande 13 ha 16 lewru jolala gonɗen ɗum hen jangu gotuɓe mbanno ɗum koto usine pewno boisson woni jaram usine biteɗo China Water and electronic corporation ko usine goɗɗo noon wiyete ko Solange Industrie usine gadana o noon woni koto nokku biteɗo Sindia e goɗɗo o noon tawe to Sandiara e nder département mo Mbour koɓe sagataɓe jeenayi noon ɓe tawa kamɓe kala ɓe tawrama téléphone aji ɗi ɓe gujji noon e koppereje kewɗe no fewi kene qime ha 1 990 000 francs CFA ɗum woni ko tawa e juuɗe mabɓe ɓe tawrama kadi werlamo ɓe gujjuno tawa kadi on werlamo hinde ilix woni moɓe kewi wadde guykaji mo madirte guykaji e kala saaha e nder enquête o kadi tawama yoga e mabɓe en jeeya tigui e wannoɓe jangu mumen ñande jamma 15 ene wiyata 16 lewru octobre 2021 toon wuuro witego Ndulo e nder département mo Diourbel toon noon ɓe janno kadi koye usine walla société chinois ji biteɗo CG Coppa on noon ko société pewno ko fate forage uji gendarmerie mo Thiès o kadi ɓe kolori wonde e nder loskuji mabɓe ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe e fedde wuyɓe wonde nde sagataɓe nayo ɓen noon dartorno ko wujjude dabeje woni jawɗi janani enayi janani ko ɓen noon ko fedde nde wuyɓe nayo ɓen noon dullatno ko nder falde to wiyete Fanden ha to wiyete Gourom ha to Sangal Kam ha to Kero Moussa e ko taari ɗum kala kamɓe kala noon e oɗo saaha joni ɓe tawi juuɗe gendarmerie ɓe paadi visa ji mabɓe faade kasoji mawɗi nder leydi Sénégal ha joni kabaruji men ɗemgal pular aseta hanki o Macky Sall hoorejo leydi yeehi ha to galle jippudu khalifa général mo Medina Baye hono ceerno Mahi Ibrahima Niass gonɗo e jillu mum e nder Dakar o yahani goto noon kanko Macky Sall omo ardi e directeur cabinet makko e ministre d'état Mahmoudou Saleh wondude ambassadeur Aliouna Cissé Dème e addimo toon noon ko salminde e juurade e
bismade khalifa général o e ndera Dakar lamrogo leydi ndi Macky Sall hoorejo leydi ndi e Macky Sall hoorejo leydi ndi holliriti wonde eɓe belti no feewi e garal khalifa o jeyaɗal o eɓe belti no feewi e garal mum e seedade ɓe e ndera Dakar saabu eɓe gandi fayida makko barke makko eɓe gandi kadi darde makko darani leydi ndi Macky Sall holliri kadi eɓe belti no feewi beltima no feewi e discours mo kanko khalifa général o waɗi ñande aljuma ɓennuɗo o on discours noon Macky Sall holliri dendagal gonɗo e nder leydi he kala debbo e gorko ene yiito hen hoore mum ha tengti noon kamɓe yimɓe dawru golloɓe e ɓeɗon wiiteɓe jeunesse leydi ndi oni foof ene yiito hen hoore mum ɓe jewtidi kadi ko feewi ko fate caɗele remru taw kadi caɗele ndema ɗum noon ko haaju ɓurɗo mawnude e haajuji khalifa général o Macky Sall holliri noon ma dore mum ponno kala ha wawa ƴellidde remru ndu hano hannirtini kanko khalifa o holliri tigui weltare makko no feewi e darde Macky Sall dari gam yidde ɓamtude leydi ndi e ƴellidde leydi ndi kono mo wi ɗum ha joni yo ɓeydu darde ha tengti kadi to banggue remru yidde makko kay e oɗo saaha joni kanko khalifa o wi holliri tigui wonde yidde makko ko yo Macky Sall darno dole mum ponno beele leydi ndi ne yalta ko wiyete autosuffisance en heeɓa ko wiyete autosuffisance alimentaire woni tigui wawande hoore mum tawa dendagal gueɗe ñameteɗe guila e maaro ha e gawri e lijumaji e fruit ji kala gueɗe ñameteɗe ɗe kala tawa jaltata ko nder leydi Sénégal haydara hen ala ko jiggoyte caggal leydi ko ɗum woni ko khalifa o yiɗani leydi Sénégal ɗum waɗi kadi ko yiɗi yo Khalifa Sall watta o kanko khalifa o haalano nder discours makko kadi o waɗi erango faade dendagal jeunesse leydi ndi kala nde hakkillaji mabɓe duttoto e ndema saabu o holliri wonde ndema ko kañum woni wonki faggudu l' agriculture et le gaz développement wona konguɗam ko konguɗi khalifa général mo Medina Baye ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to on fanno ha joni to jeppol Kera Mbaye to jippude makko kanko khalifa général mo Medina Baye hono Medina Baye hono ceerno Mahi Ibrahima Niass biyeteɗo Sohlam ela wardini kañum ko debbo kañum woni maire mo Dakar e oɗo saaha joni kadi gemminiɗo gam yidde arditade mairie ɗi o yeehi toon gam yidde salminoyde juurade e bismade ceerno e nder Dakar on ne yahani goto mo yaadi e conseiller municipal makko biyeteɗo Badara Gadja holliri noon weltare makko no feewi ceerno kadi holliri weltare mum faade makko e cuusal dawrugol o jogui en wiyamo kadi yo jokku golle ha joni koye on fannu keddoɗen kono noon kadi Barthélémy Dias maire mo Mermoz oɗo saaha joni gembaniɗo gam yidde ardade mairie nde Dakar kañum e hoore mum wawi tigui yaɓɓude koyɗe mum ha toon to jeppel to galle Kera Khalifa gam yidde kayem Baye gam yidde salminde juurade e ñagade duwaw ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen secrétaire d'état américain biteɗo Anthony Blinken e nanɗo muɗum Aminata Tall Sall ministre des affaires étrangères mo leydi Sénégal ɓe mbaddi kuccam mabɓe e jaydiyankoɓe aseɗa hanki o nogas jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ñalawma ɗiɗaɓa noon jillu makko kanko secrétaire d'état américain o e nder Sénégal kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe jewtidi ko juuti ɓe kaali ko juuti kono yewtere mabɓe ɓuuri yarude tigui koto banggue relation diplomatique hakkude leydi ɗe ɗiɗi ɓe kaali kadi ko fate énergie fossile ɓe jewtidi kadi ɓe kaali ko fate sécurité e nder falde Sahel kabaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗi noɓe kewi wadde kala subaka aleda hande o ɓe kuccodiri e ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to mboɗo sowaka o yarata e oɗo saaha ndera leydi he ɓe kolliri tigui nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temennayyi sappo ujunere temennayyi capanɗe nayyi e yimɓe jeeyangomo woni holkisaɓe e nder holkiso he noon hen tata tawama ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi hen ɗiɗo ko nder Dakar goto keddiɗo koto Thiés ha tengti noon to Mbour e nder ɓe cellano ɓe ɗiɗo kepti cellal mumen tato ina tampi sanne ma ballite to banggue fofango koto Touba paɗen catala halfinaɓe ndenka e kisal bamule ɓe mbiya guenalen biteɗe Bakiya de Touba catal ngala wiyete ko dahira muqaddimatul qidma waɗi tigui haaɗi goski gorko goto maynoɗo to Mbour jollonoɗo e oto e werlide en adde tigui gam yidde wirloyede to Touba ɓe calima goskiki jippine e nder Touba sakani ka wirne e nder ɗen bamule saabi ɗum noon ko caggal kay sa anga midi ko ɗon tigui ɓe keeɓi noddago téléphone wonde
goski goti nana ummi to Mbuura ene fana ton ɓe o kina goski noon yoɓe gandu on maydu ko gorkati debbati woni ko homosexuel am ko ɗum de gorkati debbati nde goski ki yetti sanga 17h tawato ko yetti tigi to morgo tawateɗo Sara Juma mawɗo ko ɗon tigi ngal ɗon catala halfinaɓe nden kay kisala bamuli mbawi tigi arde ɓe cali goski ki jippoɓe mbi tigi ma oto yalta wuuro ngo ko ɓuuri yawde e yaccade yaltira kiɗona goski ɓade kay oɗon ko debbati gorkati soɓe jiiɗi kala yoɓe gubboy ɗum ha heddi e nder ɗon ngoɗon wuuro ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen umima to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Gambie to leydi Gambie oɗo saaha joni to banggue dawrugol ko kucco tigi ko connmami cottumami woni hakkude Adama Barrow hoorejo leydi ndi kañum tigi e Yaya Jammeh mennoɗo wonde holle ndi tawtere oɗo saaha joni caggal leydi ma en ketto koddanen Abouba eyyi ko noon tigi e hettiyankoɓe weltare TV ko ɓuuri tengtude kabaruji men e ñalawma hande o mbiyen tande ko fati e gila luumo jarebo fuɗɗi ñande 9 nduɗo lewru ha ñalawma hande o wonde no teska hen ko jabtondiral manggal taw kadi ko fati e konguɗi musɗi hakkude landa laaminoɗo jaltuɗo ene wonde kadi landaji lundiɗɗi caggal tan nde hoorejo leydi ndi président Adama Barrow wina holla oɗo landa biteɗo GDC mo Mama Kandeh ardide yo accu tigui rigui on mennoɗo laamaɗo duuɓi nogas ɗiɗi biteɗo Yahya Jammeh ene nodda e mitinaji mum saabu ɗum jeeyaka e kuule leydi ndi kadi on ko mooliɗo koko haɗa haalde ko fati banggue dawrugol ɗo e nder leydi meɗen te Gambie kono Mama Kandeh de e jaabima hoorejo leydi ndi o holli tan de président Adama Barrow e caggal tan luwa mo wi o ko kanum joguimo ɗum noon ene wayno on wawa hadde Yahya Jammeh noddude e mitinaji mum caggal nde ɓe mbadde lingodirde woni jungo e fandu caggal nde yimɓe Yahya Jammeh pecci woɓɓe ɓe jaadi e makko woɓɓe ɓe jaadi e Mama Kandeh ɗon wiya Jammeh kontinade ene haala e mitinaji muɗumen haw ƴeewa ko tawatamo hen kanko ya Jammeh ni daw ƴetti konngol holliri tan de oɗo waktu mo andi leydi Gambie ne tampi ha tengti e sukaɓe e ko fate banggue jangge e rewɓe jibinoɓe ene maaya ha tengtede o pom fara feññe mo ganduɗa innirama Sénégambia Bridge o wi kanko weltaki hen hay seeɗa wona nden inde o jogorno rokkirde ɗum kanko Yahya Jammeh tede kadi o wi won sungoji bannoɗo hitande ujunnaje 2016 ene wayno kanko ko gujjaɗo ene wayno ɗum aduna fof ne andi ɗum kono de mo wiye ko woni yesso daɗani te guite kanko noon hoorejo leydi ndi président Adama Barrow hande mo tawe to wiite Kiyang caggal so ummima Kiyang noon ñalawma janggode dimanche o jogori jaɓɓede ɗo jaɓɓungal manggal ɗo e Serekunda e Boli Banjul nde tawnoɗo waktu yiɗɓe yaadiɓe hoorejo leydi ndi mo NPP ene pari jaɓɓungal manggal ngam jaɓɓade hoorejo leydi ndi président Adama Barrow caggal nde yilli e diwanuji jeeɗiɗi gonɗi ɗo e nder leydi meɗen te Gambie janggude o jogori ruttade ɗo e wuro lamorgo ngo Banjul e Serekunda toon to West Coast region ɗum noon mbiyen kikiɗe janggo ko hunde nde ganduɗa ko mawde fati e landa hoorejo leydi ndi président Adama Barrow koddenen Abouba ngam weltare TV ɗo e Serekunda koddenene Abouba golle ma jooɗi peewi eɗen ceftina bandiraɓe tan wonde gollole fol ko hanki ngola simtono kabaruji men ɗemgal Pulaar sen mimeto leydi Gambie koto leydi Mali paden dadiɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne ɓe koliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe kefti autoji ɗiɗi taw ko autoji civil en biftanoɗi ɓe tawi ɗi noon kini mofta e nder ladde taw ladde kunde nder ladde waɗani kerol hakkude leydi Mali e leydi Burkina Faso ɓe koliri tigui koye saaha tigui ɓe gonno e reconnaissance mission mabɓe de reconnaissance e nder triangle hakkude to wiyete Sanguela e to wiyete Kugno e to wiyete mise en zone e nder ɗiɗo nokkuji tati ko hen ɓe gonno wadde mission mabɓe de reconnaissance ɗum foof ne tawe noon e nder région mo Koutiala ko nden ɓe mbawi yitide ɗiɗon werlaji ɓe tawi noon autoji ɗiɗɗi kala kene cuuɗa e nder ladde sara kerol hakkude mabɓe Burkina Faso hen auto goto noon komo hinde Toyota Hilux matricule makko ko 4436 MD keddiɗo o ɗon komo hinde Hyundai matricule mum ko CH 8047 autoji ɗiɗɗi kala ɓe mbatti ɗum e juuɗe laamu Sikaso eɓe paadi kay ko adi ko jomumen ne mbawa yitude autoji mumen ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni ñande aljuma ɓennuɗo fadde diɗɗe 10 landaji taw ko landaji dawrugol kolleri wonde kolleri Azimi Koita hoorejo leydi ndi wonde ɓe jaɓani ɓe jaadani ete ɓe jaɓata ko fate consultation ngaji national
kaldi mo laamu ngu yiɗi yubbinde ɓe jiiɗa ɗum e oɗo saha joni yiɗi yubbinde ko adi sumgoji ko adi ko sumgoji hooreji leydi e sumgoji sarɗiyeji ene jubbine ɓe jiiɗa noon ɗum bokkite e ɗiɗon e sumgoji hosono biteɗo Sekou Niamé Bathily o non ko chargé de communication catala bitegal cadre d' échange holliri tigui ñande aljuma ɓennuɗo ɓe joddima e colonel Azimi Koïta to palais présidentiel Koulouba ɓe kolliri ɓe jaadani ko délai de transition o kene ɓeyde e ko kene bokkodire e ko wiyete des assises nationales de refondation woni tigui kaldigal jonde kaldigal ɓe jiiɗa tigui ɗum bokkude haydara yidde mabɓe noon ko yo sumgoji sarɗi sumgoji hooreje leydi e sumgoji sarɗiyeji kala yo mbaɗe banggue taw bokkodiraka e ɗiɗon assises nationales laamu ngu noon yidde mum koko adi yaamu ngu noon yidde ɗum ko yo des assises nationales yo mbaɗe caggal ɗum noon ɗin taw noon ɗi mbatte ko ñande nogase goo ha nogase jeegoma lewru décembre 2021 so ɗum ɓenni noon ɓe ndewna hen ko fati e sumgoji mairie ji ɗum noon ko ñande 12 décembre cadre d' échange noon yadani e ngoɗon miijo siftinde o noon cadre d' échange ene ndino ko landaji dewrugol e kewdi no fewi ko wayno rassemblement pour le Mali ko landaka Ibrahima Boubacar Keïta ardino pellonoɗo e laamu guila 18 août 2020 ene tawe nder ɗon diɗɗal kadi landa wiyete ka yelima tan landa noon ko Moussa Mara mennoɗo wonde hoore jagoɗo leydi ni ardi ka ɗon landa e landaji goɗɗi kewɗi no fewi ha joni ko leydi Mali kedde ɗen jen ha to falde bankasa guure kewɗe noon tawtede oɗo saaha joni e nder leydi Mali puɗɗima sifodirde masala hakkude mum e pelle ceɓɓitiɗe beele kayne mbawa wayade haajuji mumen ene mbawa dawde guese mumen kala noon saliɓe e oɗo saaha joni tawe kaya mbeya ko ɗum saabi noon hollirama tigui ko ɓoyani ko karuji ɗiɗi transport taw ko compagnie goto jeeyiɗi ɗi biftanoma ɗi ummino ko Bamako eɗi jaɓani bankasa ko seɓɓitiɓe ɗon biftiɗe aseta hanki o kadi ko to hakkude Bandiagara e bankas sarapon biteɗo Parou hollirama ko kar goɗɗo kañum bifta ɗon foof noon ko yimɓe seɓɓitiɓe mbaɗata ɗum tawa ala koɓe mbaɗirta ɗum e oɗo saaha joni so wona yidde hiiɗade ɓena tawateɓe nder falde bankas beelene pa jabde sifodirde mabɓe sifande maslaha hono sifande ɓe cifodirno e mabɓe e saaha julde taske ha joni kabaruji men ɗemgal pulara so nomima to leydi Mali ko to leydi Burkina Faso jamma aseta hanki o wuli jaw hakkude dadiɓe leydi France tawatenoɓe nder falle e sagataɓe seppannoɓe salade ko fati convoi taw ko capanɗe jeegom werla militaire faresenaɓe umminoɓe to leydi Burkina Faso ene jaɓani Niger feccinoɓe nder leydi hi ndeɓe gaari ha to wuuro witego Kay ko ɗon tigui kayanaɓe kala jalti e boli kadi ɓe ɓennude e nder ɓen feccide wuuro mumen kadi ɓe ruttade kadi oɗo balɗe kala ko ɗon convoi o bloqué noon ɓe mbaɗi ɗon base mabɓe ɗon ɓe kedde nder base jamma hanki o noon hollirama tigui caggal nde wuuro sukaɓe wuuro ngo dokkunoɓe ultimatum jiiɗino hankilaari kewɗi yande e mabɓe base he kala saaha kamɓe koninkoɓe eɓe gaynoɓe piyande ɓe pella sara mabɓe ɗe ɓe pella dow woni ko wiyete tir de sommation gam yidde rentindeɓe hollirama noon maire wono gouverneur Kaya ari ɗon waɗi ya garta laaɓi ɗiɗi gam dogde koyɗe jaam hakkude ɓeɗon militaire uji ɗi leydi France e ɓen sagataɓe seppoɓe hollirde mette mumen e oɗo saaha joni dawrugol leydi France joguini dongre Afrique ha tengti e falde Sahel caggal ɗum noon hollirama tigui jaam e pamodiral heɓama pamodiral noon ko werlaji convoi o wone rutto ha to Ouagadougou lamorgo leydi ndi ɓe mbawi ruttade capanɗe jeegom werlaɗi kala ɓe duttima toon jamma hanki o hollirama tigui werla sakket ummiɗo werla sakket o ummi tigui yalti wuuro witego Kaya ko sanga 1 heure 20 minutes jamma ko nden tigui wawi yaltude wuuro Kaya kamɓe armée française noon o holi kolliri tigui e saaha ɓe gaynoto piyande de sommation hay goto ɓe mbarani hen hay goto ɓe gagnani hen kono noon doctereɓe tawateɓe nden falde jeddi on habaru ha sori ladde saabu ɓe kolliri ɓe keeɓi yimɓe nayo service urgence taw ko fellaɓe kuure gongue oɗo saaha joni tawi juuɗe safroɓe koto leydi Niger paɗen laamu leydi Niger ɓe kolliri tigui wonde hoorejo leydi mabɓe hono Mohamed Bazoum o sifodiri e nanɗo makko sehil makko Recep Tayyip Erdogan ko hoorejo leydi Turquie ɓe cifodiri sifande nden sifande noon ko leydi Niger ene sooda équipement militaire ko wayno avion ngaji ɗi hinde drone wondude avion ngaji de formation e werlaji belende ene sooda ɗum e leydi Turquie nden sifande noon e oɗo saaha joni sifama koto leydi Soudan paɗen fodde
fedde ɓeɗo taw ko dogannoɓe koyɗe jaam fedde dogannoɓe koyɗe jaam hakkude ɓeɗon waɗoɓe seppoji jamma e ñalawma hollirde metti mumen e laamu militaire hakkude wume dogal waɗannoɓe gonnoɓe militaire wannoɓe coup d'état nden felde noon ɓe kolliri tigui wonde pamodiral heɓama ɓe kolliri ɓen wannoɓe coup d'état jaaɓi tigui e oɗo saaha joni eɓe dokkita laamu ngu civil en erte juuɗe civil en kadi eɓe dokkita ɗum laamu gartinoɗo laamu transition ngu hono biteɗo Abdallahi Hamdok gonnoɗo premier ministre laamu transition ngu ɓe kolliri eɓe jaaɓi wonde ɓe kolliri wonde ɓen jaaɓi laamu ngu ne arta e juuɗe makko kon habaru noon suwa labde certa o ko ɓuuri labde tan kam ko on Abdallahi Hamdok moftanoɗo oɗo saaha kala guila waɗa coup d'état guila 25 octobre woppitama ha laaɓi fati galle mum e oɗo saaha joni foofa kenala lakkitare ɓe kolliri noon tuggino hollirama noon tuggi yeyno gas e joyi lewru octobre nde ɓe derguino laamu transition ngu faade ñalawma hande o fodde capantato e jeenayo neɗɗo wasi pittali men e nder seppannoɓe koto leydi Afrique du Sud udditana habaruji men ko aleta hande no gasi goo woni tigui wirde oɗon biyetenoɗo Frédéric Clerc o noon ko menoɗo wonde hoorejo leydi Afrique du Sud tawa kadi ko kañuma dogno koyɗe jaam ha laamu wawi artude e juuɗe Nelson Mandela kanko kadi wonno hoorejo leydi Afrique du Sud sakkede e laamu apartheid o wir o yaltuno aduna noon o yaltuno aduna guila ñande 12 lewru jolala gonɗen du o yaltiri aduna ko duuɓi 65 taw ko rafi cancer heeñere kañum yoɓino fittano makko hollirama tigui ko aleda hande o wirnete wirwirde makko noon ko privé kadi ko famille makko tan tawtatte wirwirde makko hay média goto wona télé wona radio hay goto e jayndiyankoɓe walla média ji bismaka toon ɓe jiiɗi wadde wirwirde nde koye suturu musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men ɗemgal Pulaar ñalawma janggo o ma en ketto musidɗo men sehil men ceerno men Ceerno Ablaye Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on.